baɗɗinooji lootngal ko 5. so wiyaama baɗɗinooji lootngal ko arab wiyata ko mujibatul ghusli 5. geɗe 5 keɓata neɗɗo o waɗɗo yo looto. gadano baɗɗiiɗo lootngal o ko lootngal fiilayru, woni debbo si yi règle. ɗiɗi ɓiijo o ko ƴiƴam ɓesngu, debbo so jibini ɗam ɗon ƴiƴam ɗon e nde hawa laaɓa ɗam ƴiƴam ko ina waɗɗi so ɗam laaɓi yo o looto. tata ɓiijo o ko janaba, so neɗɗo heɓi janaba so debbo so gorko waɗɗima yo looto. nayi ɓiijo o ko maayiɗo, neɗɗo so maayi hade mum ubbede waɗɗima yo loote. 5 ɓiijo o ko kefeero naatowo l'islam, kefeero so tuubi ina naata diine waɗɗima yo looto. ɗiɗo 5 ngoni baɗɗiɗi lootngal, nde jomum looto